rakaramojere tari cheikh tidiane sotari tan cheikh tidiane wanani waliyu allah wanani waliyu allah wanani gido allah wanani gido allah sotari tan rewbe cheikh tidiane rewbe cheikh tidiane be cheikh umarul futi sayyid alhaji malik khalifa abdullah nyas Bedo. Sahibe ngona yimbe Allah. Sahibe do kay ngona yimbe Allah. Ko bittudo karne mum. Ene bokki pade mum. Ene doga ene radda aduna. Ene ndara place ko do wuri. Ene fena. Ene hala zurnal. Ene winda zurnal. Ene winda zurnal. Ene hala zurnal parle. Sahibe ko do woni battido Allah. Alhaji Malik woni goddudo Allah. Sheikh Umar woni goddudo Allah. Sheikh Umar woni goddudo Allah. Allah non watti hebreedo no andirano. O wi Allah de watti hebreedo no andirano ka. On fason famnaaki. O wi o don fason famnaaki.